السر والعلن. فمن اتقى الله فاز وأفلح، ومن خالف أمره خاب وضل عن سواء السبيل. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En jarna mo, hiɗen weltanoo mo e dow neemaaji makko ɗin fow. Kanko Allah, o tagi en, o waɗi en e ko ɓuri laɓeede e mbaadi. O fewni en e ko ɓuri timmude e diina. O yiɗani en e ko ɓuri moƴƴude e konnguɗi. Kanko seniiɗo toowɗo on, o wi'i, "Wi'an jiyaaɓe an ɓen yo ɓe wowlu ngol konngol moƴƴol." Miɗo seedoo wondema ko Allah tun woni ko haanaa reweede. O alaa hawtidaaɗo, o alaa senndodeteeɗo. Kanko woni lanɗo goonga feeñuɗo. Miɗo seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko, nodduɗo e laawol ɓurngol moƴƴude ngol. Yo Allah juulu e makko, juula e ɓeynguure makko nden fow, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e kala jokkuɗo laawol makko ngol haa ñalaande darngal. Allahumma amiin. Si yawtii ɗum, jiyaaɓe Allah, miɗo wasiyoo hoore an, wasiyoo on hulugol Allah ka kene e ka gunndoo. Kala wo on hulɗo Allah, haray o foolii, o malaama. Kala on lunndiiɗo yamiroore Allah nden, haray o perdii, o majjii laawol feewungol ngol. Allah seniiɗo toowɗo on wi'i, hey kono yimɓe, hulee Joomiraawo mooɗon on taguɗo on immorde wonkii wooti. O tagi immorde ki wonkii ɗon sonna makki, o saaki hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo worɓe buy kañum e sonnaaɓe. O tentini kulol ngol, o wi'i, hulee Allah, on mo torondirton sabu muuɗum. Hulon enɗanji ɗin rentoɗon e taƴugol ɗi. Allaahu on laatike e hoore mooɗon ko aynuɗo on. Jiyaaɓe Allah, hino jeyaa e yurmeende Allah e ɓural makko e moƴƴere makko e hoore meɗen, wondema o fewnii en e ko kala ko moƴƴinta hannde meɗen e janngo meɗen. O accaali hay e huunde e alhaaliiji ngurndan meɗen hannde jan e janngo jan. Wano o suɓorani en non sariya ɓurɗo timmude, ɓurɗo yottaade on, ko non kadi o yiɗirani en, o suɓorani en ka konnguɗi ko ɓuri timmude, ko ɓuri labeede, ko ɓuri moƴƴude. Allah wi'i, "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." Wi'an jiyaaɓe an ɓen yo ɓe wowlu ngol konngol moƴƴol. Tanke moƴƴol hino woodi wowlungol ɗon, si wonii ngol lanniriima omba hunnduko kon fanka hara a wowlaali. Ko honɗum woni konngol moƴƴol? Konngol moƴƴol ko ngol ngol nowru yiɗi nanugol. Tawata si nowru ndun nanii, wonkii kin ɓittotaako. Ko ngol konngol mooɓindirayngol ɓerɗe hiɓɓindira yimɓe, hara naa saakayngol hakkunde jamaa on, wadda ɓe bonna hakkundeeji maɓɓe. Ko ngol konngol udditayngol kala dambugal moƴƴere, sokayngol kala dambugal bone e tanaa. Ngol konngol tawoowol ko rontinay ɗum e wonkiiji ɗin huunde labaande. Ngol konngol tawoowol ko rimoowol golleeji moƴƴi e saa'i kala e duŋayee Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non ɗum ɗoo ko wi'etee ko alkalimatu tayyiba, hino mofti kala konngol feññinteengol maa suuɗeteengol, hara ko ko Allah subhanahu wa ta'ala on yiɗi, o yarli, o weltori, woni ko ko o rewirtee, yani woni ko wowlirteengol sabu rewugol Allah, woni ko wowlirteengol sabu hino dogude hakkundeeji jamaa on ka huuwondire maɓɓe. Haray non wowlugol ko moƴƴi, nusuusji wahyi on hittini fii ɗum moƴƴa, reeni ɗum, watti yila e muɗum, huuɓintini tagoore nden fow wowlaneede ngol konngol, ittintinaali hay e gooto. Allah wi'i e mawɓe jibinɓe neɗɗo on ɓen ɗiɗo, "Wa qul lahuma qawlan karima." Wowlan ɓe kamɓe ɗiɗo konngol teddungol, konngol wondungol e teddungal. Ɗoo ko mawɓe maaɗa jibinɓe ma ɓen ɗiɗo. Allah wi'i e ɓattondiraaɓe ɓen e yimɓe lo'uɓe ɓen, "Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Ɓe jantaaɓe ɗoo, ɓattondiraaɓe ɓen ka enɗan e alyatimaaɓe e miskinaaɓe ɓen, si wonii ɓe arii tawaama senndugol ndondi, Allah wi'i okkoree ɓe e kon ko wona e senndeede ɗon, yeɗee ɓe geɓal e nder mum, wattanon ɓe ɗon konngol moƴƴol. O wi'i e alhaali alyatimaaɓe ɓen, "Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, warzuquhum fiha waksuhum, wa qulu lahum qawlan ma'rufa." O wi'i ɓen tawɓe ko ɗaytuɓe, Alyatimaaɓe ɓe kippuɗon, ɓe jogiɗon jawle mum. Taw jonnuɓe ndin jawdi ndi Allah waɗi ko kañum woni ñiiɓal moɗon e ngurdam moɗon. Arsike ɓe non e ndin, holtinon ɓe e ndin jawdi, wolanon ɓe e hoore ɗum non kadi konngol moƴƴol. Allah wi'i, wi'ani Muusa e Haarun, nde o nelnooɓe e Fir'aun, o wi'i, "Idhaba ila Fir'auna innahu tagha, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Allah wi'i, "Yehe onon ɗiɗo ka Fir'aun, o bewi, o yawti keerol. Wowlanon mo konngol newingol, ɗaatungol, bela jo o waajitoto, ma o hula Allah." Allah wi'i en e dendanangal alhaaliji meɗen ɗin, "Wa qul li ibadi yaqulu allati hi ahsan." Wi'an jiyaaɓe am ɓen yo ɓe wowlu ngol konngol ɓurngol moƴƴude. Joli e makko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe tentini fii konnguɗi moƴƴuɗi ɗin, ɓe maaki, "Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha bala yarfa'uhu Allahu biha darajat. Wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sukhtillah la yulqi laha bala yahwi biha ila jahannam." E filla yego ɓe Nulaaɗo maaki, "Inna rajula la yatakallamu bil kalimati la yara biha ba'sa yahwi biha 70 kharifa." Maaki jiya ɗon neɗɗo on hino wowla konngol ngol Allah yiɗi, hara ha kanko hay o watta yila e maggol, hay o wattanali yila e konngol njanol hittungol o woli. Allah towniran mo sabu ngol konngol darajaji towɗi. Neɗɗo on kadi hino wola konngol hara koko tikkinta Allah, hay tode o wattanta yila e maggol kanko. Sabu ngol konngol ɗon o uno ka yiite jahannam dumunde woɗɗitiɗo, e filla ye gonulaaɗo maaki o unora ka yiite jahannam ka yarete duuɓi 70. Ngol konngol moƴƴol, Allah mawnini fi maggol, towni darja maggol. O warri ɗum hiɓɓindiri gonngol e wotinɗingol mo yamirgol ngol fi tawhid. O hiɓɓindiri ngol e usulji sharia on, daƴƴe e bindeje sharia makko on. O waɗi konngol ngol jeyangol e wasuyeji ɗi o wasiyi en. Allah wi'i wonande Banu Israil, "Wa idh akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allaha wa bil walidayni ihsana." Allah no jantanade en ahdi ko o ƴettoduno e Banu Israil. O ahodi e maɓɓe ɓe rewata si wona Allah, ɓe ɗigganayi mawɓe maɓɓe jibinɓe ɓe ɓen. No tawano e ko ɓe ahodi ɗon, o wi'i ɓe, "Wa qulu linnasi husna," wolano yimɓe ɓen konngol moƴƴol. Allah wi'i en enen ɗe mofte ɗo kadi, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Ha o wi'oyi, "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Allah wasiyike, o ñaawi e hoore meɗen, o yamiri en yo en wotin ɗimmo hara en shirka naalimo. O yamiri en yo en ɗiggan mawɓe meɗen jibinɓe en ɓen. O tentini noon telemma maɓɓe. Si woni nayewu heɓiɓe, a yottike on zaman ɗon a wondi e maɓɓe, wota wolanɓe wus, wota wiɓe uf, wota wiɓe o, wota wiɓe mi ronki, hiɗon ɗuuɗi sonja, hiɗon wondi e fiddendi. Wota wikkoɓe, wota haɗuɓe. O tentiniri haɗugol ma ngol, o wi wolanɓe konngol moƴƴol. Hay si ko ɓe landima ya waɗu kon wona ko newoto, wowlu konngol moƴƴol no wodi no ɗum ruttiri hara kono moƴƴiri. Idan, ngol konngol moƴƴol no mari ahammiya njano, no mari batte mawɗe e yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i en telemma moɓɓen ɗiɗo toujours, "Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, faqul lahum qawlan maysura." O wi si woni a ɗurnike e yumma maɗa e ben ma, sabu ɗaɓɓugol yurmende Allah nden, ɓe landike ma waɗugol ko boni, ɓe landike ma yeddugol Allah e ko nantata e muɗum, ɓe landike ma ya waɗu ko Allah toŋan ma, ma ya accu ko Allah yamir ma, a ɗurnike sabu ɗum ɗon, naam ɗon ko moƴƴere, kono ɗum na ko hana ruttirede no ruttira wo. Allah wi, "Faqul lahum qawlan maysura," wolanɓe konngol newingol, konngol ɗaatungol. Idan, musidɓe julɓe, sabu ngol konngol ɗo, konngol moƴƴol, wowlugol konngol moƴƴol ngol ko hitti kon, ɗum ko uddita e ɗum ɓerɗe yimɓe ɓen, ko sabu ɗum ko laawol annaba ɓen, e nulaaɓe Allah, e noddanayɓe Allah ɓen ka diina makko. Ndaare Fir'aun, kanko e dundarankeyaagal makko, e jabarutiyagal makko, e yawtugol makko keerol, yehi haa o wi'i, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri." Yehi haa o wi'i, "Ana rabbukumul a'la." Allah ɓay immini Fir'aun, Allah ɓay immini Musa e Harun e makko, o wi wolanemo konngol ɗaatungol, konngol newingol. Enen ɗe mofte ɗo, Allah wi en, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Noddu e laawol joomi maɗa ngol, noddira ñeeñal, waɗugol doyi, noddira waajagol waaju labangu, si woni wenje yani, wenjira on noone ɓurɗo labeede, ɓurɗo timmude. Sabu ko konngol moƴƴol hitti kon, Allah ko e ɗum tagi muuli nulaaɗo muɗum o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wi'i, "Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, walaw kunta faddan ghalida alqalbi lanfaddu min hawlik." Ko sabu yurmende Allah newaniɗa ɓe yo Muhammad. Si a laatino ko a ñaaɗuɗo, ñaaɗa ɗenngaljo, bona ɓerndejo, ɓe sakotono sera maɗa, ɓe moɓatano ko e hoore ma. Ko ɗum Allah tindi, Allah hollita o ko ni warri nulaaɗo on yurmeteɗo. Allah moƴƴore makko waɗugol mo wolo konnguɗi moƴƴi. Tindini mo noon yo duumo e ɗum, ko ɗum o wimo, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Muññanoɓe, insinanoɗaɓe, yo Allah yaafoma, yo Allah muññoma. Wolan ɓe ɗi konnguɗi, si ɓe ari ɓe wima, "Mi waɗi hunde kaari," ma, "Miɗo faala wadde hunde kaari," na ya wikkoɓe, wona ya raɗo, wona ya aybin, ko ya ɓannutuɓe wolanaɓe konnguɗi moƴƴi. Ndare nde neɗɗo o anno kan laaɗo. O wi, "Nulaaɗo, mi jaɓi diina kan, ko on ɗo torima ya newna nan e fi zina, ɗum ɗo mi wawata wallinde." Nulaaɗo maki, "Jooɗo ɗo." Ɓe maki, "Ene a jaɓay ɗum e yumma ma?" O wi, "La walladhi ba'athaka bil haqq." Mi wondi on nulirɗo ma gonga, mi jaɓata. Nulaaɗo maki, "Awa yimɓe ɓen kadi jaɓata ɗum waɗe e nene mum en. A jaɓanay ɗum e bandirawo ma on?" O wi, "O." Nulaaɗo maki, "Yimɓe ɓen kadi jaɓata ɗum waɗe e bandiraɓe mum ɓen. A jaɓay ɗum e ɓiɓɓe ma ɓen?" O wi, "O." Nulaaɗo maki, "Jama on kadi jaɓata ɗum waɗe e ɓiɓɓe mum ɓen." Ndaare needi, ndaare konnguɗi moƴƴi. Nulaaɗo wi, "Alma woni fasiqijo, yaltu e hoore an. A woni nafiqijo, a yalti e diina." Konngol moƴƴol, ko ɗum ɗon tu wawata udditande ma ɓernde neɗɗo, hewtanamo ka o miijotano ko goɗɗo wawa e mo hewtande. Accintinamo ko tawno o duumike e muɗum, o wowi, o wawi, goɗɗo himo tanƴini kanko wawatamo ittude ɗum. Ngol konngol moƴƴol, ko hakke ko ngol hitti, ko jeyangol e geɓe, ko geɓal jeyangal e geɓe gomɗinal. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Kala on laatiɗo no gomɗini Allah e ñalande sakkiti nden, yo o wowlu moƴƴol ma ɗum o fanka. Ngol konngol moƴƴol ko maande, yani ko maande, ko jikku, ko sifa jeyaaɓe Allah moƴƴuɓe ɓen. Allah sifi jeyaaɓe muɗum ɓen, o wi'i, "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Si woni yimɓe majjuɓe ɓen fewtiniɓe konngol wowli e maɓɓe, kamɓe ɓe wola konngol wondugol e kisal. Hisinayɓe ka, yani hisinaygol ɓe ka Allah e heɓugol bakkatu. Hisinaygol ɓe e ɓe yimɓe majjiyanko taɓe yanu e maɓɓe ɓe waɗa ɓe ko boni. Kamɓe ko konngol moƴƴo woni ko ɓe wolata. Ngol konngol moƴƴol hakke ko ngol hitti, ko wonowol sabu kambuli ɗin udditane neɗɗo on. Allah wi'i, "Ilayhi yas'adul kalimu tayyib." Kaka makko kanko Allah ƴawata konngol moƴƴol ngol. Ngol konngol moƴƴol hakke ko hitti Allah mantori ɗum e hoore men. Allah mantorta mere. O wi'i, "Wa hudu ila tayyibi min al qawl." Ɓe fewnama e ko ɓuri moƴƴude e konnguɗi. Idan, neɗɗo ko ni haani wonirde jeyaaɓe Allah. Haray noon neɗɗo nde no wona jon konngol moƴƴol, ɗum no landimo reenugol ɗengal makko ngal. O hiwa ngal, o howa ngal, o dumba ngal, o waɗa ngal kaso. Allah no waɗanma bala kenkenje ɗe ombira hunduko maɗa kon hara ɗengal ngal wata yaltude. Suɓa ko wola, a wonata yennowo, a wonata ño'owo, a wonata aybinowo, a wonata yuwowo hay e goto. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wono Anas ibn Malik fillori noon e maɓɓe, "Lam yakuni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sabbaban wala fahishan wala la'ana." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe laatanoki yennoɓe, ɓe laatanoki woleyɓe pankare, ɓe laatanoki huuɗoɓe. Ko sabu reenugol ngol konngol ɗo ko woni kon, yani hakke ko ɗum woni walla e neɗɗo on o wona wolowo moƴƴol. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e nder wasiyeji ɗi ɓe wasiyino sahabajo maɓɓe on, ɓe wi, "Amsik alayka hadha." Ɓe nangi ɗengal maɓɓe ngal, ɓe jogi ngal, ɓe wi, "Jogo nga'al." O wi, "Nulaaɗo, min nangitirte ko min wolata kon." O wi, "An on a perdi." Hara no woodi ko ugginoyta yimɓe ɓen ñande darngal e hoore geece maɓɓe ɗen ka yiite si wona sabu ko ɗenɗe maɓɓe ɗen soñani ɓe kon. Idan neɗɗo no haani reenaade, o wattayla e ɗengal makko ngal, o hiwa ngal, o howa ngal, o reena ngal, o ayna ngal. Hara no yen anndu wowlugol konngol moƴƴol no mari nafooreeji heewuɗi ka aduna ɗo, no mari nafooreeji heewuɗi ñande darngal. No jeyaa e muɗum. Wowlugol konngol moƴƴol ko sabu hiɓɓindirgol ɓerɗe. No heewi ka yimɓe yeddondirta, ɓe huccondira, ɓe taƴondira ko juuti, ɓe haɓa, ɓe naɓindira façon sariyaaji ɗin fow. Neɗɗo gooto Allah wurta ɗum, o wola konnguɗi moƴƴi e yeeso ɓee ɗo, mo ɓe maɓɓe niisa ko waɗno, ko waɗanno fof, ɓe moƴƴintina hakkundeji maɓɓe. Ɗum no wona hakkunde ɗiɗo, no wona hakkunde gori ɗiɗi, no wona hakkunde koɗooli ɗiɗi, ɗum no wona hakkunde leydi e leydi. Idan, no jeyaa e muɗum sabu, no jeyaa e nafooreji mum, hiɓɓindirgol ɓerɗe ɗen, weldindina hakkunde jama on. Ko ɗum si Allah wi'i, "Idfa billati hi ahsan." Ruttir konko moƴƴi, jikku moƴƴo e noone moƴƴo, e golle moƴƴe, e konnguɗi moƴƴi. Sa waɗi ɗum, Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. E jaawi o wa'ay wa on mo woni hakkunde ma e muɗum ngayngu, o wa'ante wa giɗo, wa weldiɗɗo maaɗa. Ɗum ɗo no mofti konnguɗi ɗin, no mofti kuuɗe ɗen. No jeyaa e nafooreeji konngol moƴƴol, wondema konngol sadaka ko neɗɗo on waɗanta hoore muɗum sadaka, ƴetta ɗum jonna neɗɗo. Nulaaɗo maaki, "Wal kalimatu tayyibatu sadaqa." Wolangol goɗɗo konngol moƴƴol, ɗum ko sadaka waɗanɗaa mo ɗon. Ɓa konngol moƴƴol waawataa wonde so wonaa weltinay mo, hentinay mo ɓernde nden. Nulaaɗo maaki no jeyaa e golle ɓurɗe moƴƴude, naadugol welo welo e ɓernde julɗo musiɗɗo muɗum. No jeyaa e nafooreeji wolugol konngol moƴƴol, wondema ɗum ko sabu yaafaneede bakkatuuji muɗum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Inna min mujibatil maghfirati badlu salami wa husnul kalam." Laatike hino jeyaa e sababuuji yaafaneede saakugol, jonnugol hiwraango, hiwro mo yi'uɗaa wo, on Nulaaɗo maaki non, "Ala man arafta wa man lam ta'rif." No jeyaa e muɗum kadi moƴƴingol konngol, konngol moƴƴol. Wowlugol konngol moƴƴol no jeyaa e ko wonata sabu haa Allah yaafa ma, montane bakkatuuji ma. No jeyaa e nafooreeji muɗum, wondema konngol moƴƴol ko sabu daɗugol yiite lette Allah ɗen ñalaande darngal. Nulaaɗo maaki, "Ittaqun naara walaw bi shiqqi tamra." Huliree rentoron yiite ngen, hay si ko feccere tamaroore. Ɓe maaki, "Faman lam yajid, fa bi kalimatin tayyiba." Mo heɓaali, yo o warru ɗum konngol moƴƴol, ta hay gooto ronku ɗum ɗon. No jeyaa e nafooreeji muɗum, wonde ko sabu naatugol aljanna, ɓaawo a daɗude yiite ngen, heɓuɗaa yaafuyee Allah on, ngol wonante sabu naata aljanna. Heɓaa kadi werde ɓurnde labeede, ɓurnde hittude. Nulaaɗo maaki, hino ka aljannaaji cuuɗi, kene majji no yi'ora ɓaawo. Ɓaawo majji no yi'ora telen nder. Si ɗa nder ɗa sutii ɓaawo, si ɗa ɓaawo ɗa sutii nder. Sahaabaaɓe wi, "Nulaaɗo, ko homɓe heɓata ɗin? Ko homɓe waɗanaa ɗin?" Nulaaɗo maaki, "Liman ataba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa bata qa'iman wan nasu niyam." Ɓe maaki, ɗin galleeji ɗon ka aljannaaji siforaaɗi o sifa ɗo, ko wonande on moƴƴinɗo konngol muɗum. Ndaare ko o jikkuɗo ɓe fuɗɗori. Moƴƴinɗo konngol muɗum, ñammini ñaametee, o waali jemma himo daraade juula saa'i yimɓe ɓen ɗaani. Musiɓɓe julɓe, reenen ɗenɗe men ɗen, hiwen golleeji mon ɗin, duumoɗen e ko weltinta Joomi meɗen, la'alla en heɓay moƴƴere makko nden, heɓen yurmeende makko nden. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. استغفر. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen jarna mo e dow neemaaji makko ɗin fow, hiɗen weltanoo mo e dow moƴƴereeji makko ɗin fow. Ɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Hara mo rewi o nafitoray, mo rewaali o lorroray. Hiɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo makko, suɓaaɗo, ɓurnaa, yiɗaa, hoolaa, nuliraa goonga e yurmeende. Joomiraawo seniiɗo toowɗo on wi'i, "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Ɗen toro Allah yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden fow, yo juulu e sahaabaaɓe makko ɓen fow, yo juulu e kala jokkuɗo laawol makko ngol haa ñalaande darngal. Musiɓɓe julɓe, wasiyee ɓurɗo himmude on, ko on wasiyee mo Allah wasii attiiɓe e sakkitiiɓe. Ɗun le ko kulol Allah. Miɗo wasiyoo hoore an, wasiyoo on hulugol Allah. Hulugol Allah non ko rentagol e makko, ara e ko o yamiri kon embere feere muɗum nden fow, woɗɗitoo ko o haɗi kon fow e muɗum, hara memaali ɓadaaki. Mo huli Allah, o heɓay polgal mawngal, o heɓay malal duumingal. Allah seniiɗo toowɗo on wi'i, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Gomɗii men wasiinoke ɓen okkaaɓe defte atti on e onon ɗoo, yo on hulu Allah. Hara hulen Allah, yo musiɓɓe julɓe. Hulen Allah, reenen ɗenɗe men ɗen. Hulen Allah, reenen ɓerɗe men ɗen, reenen tere meɗen ɗen. Hulen Allah ɗaɓɓutugol ko nafata en kon, jokken ɗum. Si yawti ɗum, jiyaaɓe Allah, Allah ko o sifitorɗo waɗugol kala ko faalaa, ko o sifitorɗo tedduɗo, fooluɗo. O waɗay ko o faalaa, o ñaaway kala ko o yiɗi. ko sifitorɗo margol hikma, kala ko waɗi, haray hikma hino e muɗum. Ko ɗum waɗi si Allah, kanko tagi tagu ngun fow, o suɓi hen ko o faala wo, o ɓurdindini. "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Joomi ma tagay kala ko faala tagude, o suɓo. Allah, o tagi aduna on fow, leyɗen fow, o suɓi Makka, o wi ko ɗo ɓuri moƴƴude. Cuuɗi ɗin fow, o suɓi juulirɗe ɗen, kanje fow o suɓi nde Makka nden. Tagore nden yimɓe ɓen fow, o suɓi annaba ɓen e nula ɓen. E nder ɓen ɗon kadi o waɗi koho maɓɓe on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko non kadi ka lebbi ɗi o tagi, lebbi 12, himo suɓi hen majji goɗɗi, o waɗi ɗi ashhurul hurum, o wi ɗiɗo ko lebbi hurum, lebbi marɗi horma, ɓurɗo lebbi heddi tiɗɗin. O haɗi en tooñitagol e nder majji, o wi, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Wota on tooñu e majji wonkiiji moɗon ɗin. Haray non no jeeya e ɗin lebbi ɗi Allah suɓi, o ɓurni e hoore lebbi heddi tiɗɗin, ndu lewru ndu fewndi ɗen e muɗum ɗo. Haray non ko lebbi Islam ɗi wonɗen wolde, wona lebbi porto ɗin. Ndu lewru men ɗo ko honno wiyete ndu fewndi ɗen e muɗum? Tañini ko jombente. Idan ndu lewru ndu fewndi ɗen e muɗum ɗo ko ndu wiyete Shahrullahil Muharram. Ko lewru harminanondu hay fewndo jahiliya. Ɓe wattano hare e mayru. Goɗɗo jattatano goɗɗo, yanata e goɗɗo. Hay boneji ɗi ɓe wayno ɗin hiɓe wallinno. Adol Islam argol, ko lewru ndu ɓe mawninno. Islam non ari tabintin ɗum, mawnini ndu, hiwi ndu, hiwani ndu, e konko ndu mawninira ɗo, renani ndu ɗum. Hare ko lewru ndu fewndo ɗen e muɗum, ndu lewru ndu neɗɗo haani wattugol ila e muɗum. O eto, o ɓattora Allah e mayru, ko Allah yiɗi o ɓattore kon. O eto, o woɗɗito toñgol hoore makko e ndu lewru wano Allah wasiyori en non. O wi'i, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Ndu lewru ko marndu ɓure, marndu teddule. No jeeya e muɗum, ko jeeyandu e lebbi hurum ɗin, min al ashhuril hurum, ɗi nayi. No jeeya e ɓure ndu lewru, wondema no shar'ina horugol e mayru. Bal si yawti suumaye, ko ndu ɗo lewru Allah ɓuri yiɗude yo hoore e muɗum. Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Afdalu siyami ba'da Ramadan, shahrullahil muharram." Ko ɓuri moƴƴude fof e horugol ɓaawo suumaye feƴƴude, ko lewru Allah wiyete ndun Muharram. No jeeya e ɓural, ɓure ko ndu lewru mari, ko lewru ndu huunde mawnde waɗuno, lewru ka goonga feeñi, ka Allah feññini goonga. Lewru ka Allah mehi ko wiyete keferankaku bonni fi muɗum, toni goonga kan e hoore muɗum. Lewru ndu Allah folinno goonga kan e hoore fenanden. Ɗum ko ñande Allah danduno Musa e yimɓe mum ɓen, e lette e jabarut Fir'auna e yimɓe mum ɓen. O lumbini ɓeeɗa ka maayo, o yolli ɓeya, o loƴi ɓe ɗon, o yooli ɓe ɗon, o bonni fi maɓɓe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓayri ɓe seenike Madina, ɓe tawno Yahud no hoora ñallal sappaɓal ngal e ndu lewru. Ɓe wi ko on nun hooranto ngal. Ɓe wi'i ko ñalaande nde Allah danduno nden Musa e Fir'auna e yimɓe muɗum ɓen. Musa hooruno ngal ñallal weltanagol Allah, menen kadi meɗen hoorude ngal sabu weltanagol Allah. Nulaaɗo maaki ko menen ɓuri handude e Musa e di onon, sabu ko menen e makko woni e tawhid, e aslu milla e sharia goto on. Nulaaɗo hoori ñallal ngal, ɓe yamiri yo ñallal ngal hoore. Ɓe hoori, ɓe yamiri yo sahaba ɓe hooru. E filla ye goo, wonɗo ka Imam Ahmad, ka Musnad Imam Ahmad, mo Abu Huraira filli, wonde ma Nulaaɗo wattuno ɗon ko e nden ñalaande ɗon kadi, Allah subhanahu wa ta'ala on darnuno laana Nuh alayhi salam kan, o dandi mo kanko e yimɓe makko jaɓunoɓe gomɗinal ngal ɓen iwtiri ɓaawo makko. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, o filli, o wi'i, "Mi yi'aali Nulaaɗo no hittini fi horugol ñalaande haa hewti nde ñalaande ɗo, ɗum ko yawma Ashura." Nde ñalaande ɗo non ko ñande 10 ndu lewru ndu wonɗen e muɗum ɗo. Haray horugol nden ñalaande, Nulaaɗo landano sallallahu alaihi wasallam ko honɗum woni ɓural ko woni e mayre. Nulaaɗo maaki, "Inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla." Ɓe maaki, "Miɗo jorti e Allah, miɗo tanƴinori Allah, wondema o yaaforay sabu horugol ngal ñallal ɗo bakkatuji hitande feƴƴunden fow." Si yawti horugol sumaye, yawti yawm Arafa, yawm Arafa montay bakkatu duuɓi ɗiɗi feƴƴunde e arore. Ngal ñallal ɗo ko kangal hikkata ɗon, ngal montay e yamirore Allah montirte sabu horugol ngal bakkatuji hitande timmunde tis e hitande feƴƴunde nden. Haray non, ko ɓuri e moƴƴude kon, ko ɓuri timmude kon e sunna horugol nde ñalande ɗo, ko horudugol nde e ñalande jeenayaɓere nden. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓayri ɓe hoori nde hitande aranere nden, ɓe maaki, "Si Allah accilan haa ko arata, mi hooray jeenay on wondude e nde ñalande ɗo." Si woni o tigi heɓaali feere hoorugol ñande jeenay, hay no hikko ɗon ka ɓural, hoorugol wondude e 10 on, ñalaande 11ɓere nden, fii yo o luutondir e Yahuud. Nulaaɗo ko ɗum wonnoo faanunde maɓɓe nden e hoorugol jeenay on, ko fii yo ɓe luutondir e Yahuud. Yahuud ko 10 on tun hoorata. Ɓe aadi ɓe hoora e jeenay, ɓe watta e 10. Si wonii non a heɓaali jeenay, a heɓii nganto, fii yo a luutondir e Yahuud, karamokooɓe ɓen wi'i ya hooru ñalaande 11ɓere nden, hara a heɓii 10, a heɓii 11, a luutondiri e Yahuud. Si wonii non o tigi heɓaali feere, ko 10 on tun o heɓi feere muɗum, haray o hawri e sawaaba, o heɓii sunna on, o heɓii baraaji yowindiraaɗi ɗin e hoorugol nden ñalaande ɗon. Haray non, yen anndu e ndu lewru ɗoo, ndu alaa ɓure si wonaa ko sariya on waɗani ndu, si wonaa ko sariya on waɗani ndu kon. Ndu alaa teddungal si wonaa yeru ko Allah waɗani ndu kon ka Alqur'aani, ka sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jolaali hay huunde e dewal ko ndu sar'inanaa si wonaa hoorugol e mayru no o tigi heɓiri feere wo, tentinii ñalaande 10ɓere nden, wondude e 11, maa wondude e ñalaande jeenayaɓere nden. Haray non no woodi bid'aaji sincaaɗi baka e ndu lewru, hoorugol ñalaande kaariire maa immagol jemma kaariijo e mayru juula, ɗum ɗon fof ko bid'aaji, ko baka ɗin e diina kan. Alaa aslu, alaa dalil, sellaa, ko bakkaatu mooɓanta joomi muɗum, wonaa moƴƴere, wonaa baraaji. No jeyaa e ko majji e nde ñalaande ɗoo, feddeeji ɗiɗi. Fedde aranere nden ko Yahuud, kamɓe e nde ñalaande ɗoo, ɓe waɗi nde juldeere, ɓe waɗi nde iidi. Ɓe hollay welo welo, ɓe change conci maɓɓe, hiɓe yanña affaire dépense ɗin wano warrete non ka julde suumaye e ka julde donkin. Ko bidaa non ko ɓeydita ɗum tawa kay diina. Wonaa ñalaande holleteende welo welo hay huunde e muɗum. Welo welo ngon fof ko yaa yettir Allah hoorugol e nden ñalaande ɗon, sabu ko dandunoo ko Muusa e yimɓe muɗum ɓen e hoore Firawna e yimɓe muɗum ɓen. Fedde ɗimmere nden majjuɓe ɓen e fiyaake ndu lewru ɗoo ko Rafida Shi'a ɓen. Hiɓe ƴetti nde ñalaande waɗde ñalaande suno, ñalaande wullugol, ñalaande bantitagol e seekugol conci e hollugol annde e maapunde. Fii honɗum? Ko nden ñalaande ɗon Al Huseyn ibn Ali radiyallahu anhuma, taaniraawo Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, wonnoo ko waraa. Sabu ɗum, ɓe ƴetti nden ñalaande ɗo ɓe waɗde ñalaande suno, ñalaande wullugol faatunde e hiwrondirgol faatunde. Ɗum ɗon fof ko bid'a, jeyaaka e diina kan. Al Huseyn ko taaniraawo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko sahaabaajo jeyaaɗo e sahaabaaɓe maɓɓe, ko jeyaaɗo e sukaaɓe aljanna ɓen, wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non. Kono naa yo yawte keerol, wonaa e makko, wonaa e goɗɗo goo. Haray ñalaande nden ko hoorugol ngol tun ko sar'inaa. Hay immagol jemma ñande 10 on juula, fii ko nden ñande on 10, alaa e sariya, ko bid'a. Si wonii non hiɗa wonoo immagol jemma jigo juula, woni hawrondiri e on ɗon ɗa faalaa juulude, ɗa waawi juulude, on ɗon wonaa bid'a. Kono faandagol jemma nden ñalaande ɗon, maa faandorgol nden ñalaande ɗon sadaka, maa faandorgol nde juuroyagol musiɗɗo mum, maa faandorgol nde kala dewal goo, hara wonaa korka kan, hara ya anndu a yaltii sunna Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam e ngal gollal ɗon, a naati e laawi ɗi Allah haɗi en ɗin, ka o wi'i en ɗon, "ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله." اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الآل والصحب الكرام وعنا معهم بمنك وعفوك وجودك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا وجنبنا ولاية الفجار والفساق والأشرار يا كريم يا عزيز يا غفور يا رحيم، بمنك ورحمتك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك أواهين منيبين، لك مخبتين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واسلل سخيمة صدورنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.